أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Caggal nde njettiren Allah, njuulɗen e Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, en calminii denndaangal banndiraaɓe juulɓe jogorɓe heɗaade daande meɗen. En ngartii siftinde banndiraaɓe ɓe e naafilaaji meɗen lewru koorka, tuugnaade e deftere wiyeteende Awnul Ulama Issalihiina. Ko toon ko kaalten ko tawetee. Jamma jofnde 25. Ene juulee darɗe nayi, darɗe ɗiɗi fof silmine. E jannge e kala darnde Faatiha laawol gootol, Qul huwallahu ahad laabi nayi. Sa gayni njannga oɗo duwaaw. Mbiya, اللهم اجعلني محبا لأوليائك، محبا لأوليائك، ومعاديا لأعدائك، مستنا بسنة خاتم الأنبيائك. يا عاصم قلوب النبيين. اللهم اجعلني محبا لأوليائك ومعاديا لأعدائك، مستنا بسنة خاتم أنبيائك، يا عاصم قلوب النبيين. Eyi, mbiɗen ko darɗe nayi juulete, darɗe ɗiɗi fof salmine, darnde fof ene jannge Faatiha laawol gootol, Qul huwallahu ahad laabi nayi. Sa gayni njannga oɗo duwaaw, yo Allah jaɓan en golle men moƴƴe ɗe, o yaafo en ko pergirɗen e ko taariɗen e ko puujiɗen e ko mbonnuɗen e njanngiino. E ko koorɗen ko, ko ɓenni ko, koorkaaji ɓennuɗi ɓooyɗi ɗi, e kaa ɗo koorka ka koorɗen fof yo Allah jaɓan en, e ko njogorɗen hooroyde fof yo Allah jaɓan en, yo Allah soore men cellal e softeende e yaajeende haa mbaawen jokkidde ko heddi e lewru hee ko. اللهم صل على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ibrahima Saydu Kan.